weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro moolo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to darou salam kon takkusan juuɗa ha to galle ceerno amannene to kay hayɗi ha to galle ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siliba to Moderna kay haydi ha to galle Sama Sa to Killinkare ko taari ɗum kala ene jiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o yaaɓe ni aleta hande o to leydi Brésil tawtoriyede noon somo ɓe mbiyata G8 G20 to leydi Sénégal ko aleta hande o leydi Sénégal dawri sumgoji mum sumgoji sarɗiyeji ɓe sumgoji sarɗiyeji suɓade kay ko fati e sarɗiyeji mabɓe ɗaminiɓe joɗnade ɓe to suudu sarɗiyeji teskama noon subaka o faya tawi tode participation ne febli no fewi to leydi Mali koninkoɓe faggudu woni duwanɓe leydi Mali ɓe koliri ɓe teɓima fodde 30 tonnes fo médicament sara kerola hakkude mabɓe e Burkina Faso to leydi Mali ha joni sebbitiɓe mbaɗi janggu mumen e yoga e guese e nder cercle de ñono ɓe duppi toon guese kewɗe taw ko guese maaro to leydi Burkina Faso dadiɓe Burkina Faso ɓe koliri tigui wonde ɓe mbaɗi sebbitiɓe hewɓe ɓe tettiniɓe kadi armuji kewɗi taw ko arme de guerre kedde Afrique ma en ketto roɓiɗo musidɗo men Alassane Oumar Mbocca habaruji men joolam jaɓɓiri jaaten ko to leydi Chine to leydi Japon to Palestine to leydi Ukraine to leydi France to leydi Inde ha toon to dowlaji tentuɗi Amérique bisimilla moni ketki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa walla dana wala ɓala wala kala ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Ahmad Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Ahmad Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leece kala ceerno Ahmad Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnuma ni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Ahmad Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko.
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoriji nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto Kay Hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jamma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo sappo e jeeɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba to leydi Mauritanie hono daira al ansar dini e gardagol ceerno Boubacara Gaye eɓe tawi keɓugal mawgal no fewi ko fati ka yidde yuɓɓinde jamma walla mbiyana ñalawma moɓe innirta e kala saaha takkusan ceerno Hamdou Rabbi Diatta tawi kadi ko hikka no waɗata 3e édition takkusan o noon ñalawma hitande hikka nde teska tigui ko waɗata tigui ñande aseta 14 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi woni 14 lewru dartonu toon to PK 7 sara galle ceerno Boubacara Gaye ine tijja noon e ñalawma ha khalifa diine galle o hono ceerno men Mawlaya ceerno Idrissa Ndiathia ɗum kadi waɗata ko yesso teddugal makko e dow yamirore makko e nder kikiɗe ceerno Hamsakusan ceerno Hamdou Rabbi noon udditirte tigui ko sirkeji alqouranil karim caggal ɗum noon ma conférence waɗi toon ko fati e gurdam ceerno Hamdou Rabbi Ndiathia toon tawa kadi yuɓɓinta oɗon conférence woni conférencier o ko ceerno Saydou Ana so tawi ɗum ɓenni toɓɓe kay toɓɓere jokkere enɗam kadi ma yuɓɓini toon tawi ndena toɓɓere jokkere enɗam noon conférencier mum ko ceerno Amadou Watta uddata golle ɗe noon ko Mawlana ceerno men ceerno Idrissa Ndiathia khalifa galle ceerno Hamdou Rabbi kañuma uddata golle ɗe woni paare ñalawma o noon ko député mo Arafata wondude Mariam wondude woni mare galle golle ɗe noon ko sokhna Adji Diaw kañum noon ko Adji Diaw Koutira tawateɗo toon to Dakar ene teddinira kadi jamma walla
kibena kiiɗo takkusan ceerno hamdou rabbi ne jubbi ene tegdinira ɗum noon hono ardiɓe leydi woni leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh El Ghazouani e gardiɗo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ha joni habruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie ko kam kadi woni hoorejo fedde Union africaine o woni tigui koye ɗemgal makko noon kanko e c'était timmuɗo noon tawi kadi ko alata hande o tawtoriyede batu indiragu G20 ɗum waɗa ko to Brésil sommet G20 o noon ko ñande tugui kay 19 ha yetto 19 novembre 2024 o yatto noon koye dow bismago nando makko sehil makko hoorejo leydi Brésil hono biteɗo Lula da Silva e cuddiɗo muɗum kañum en bismimo toon temmaɓe noon hitande hikka nde ndera sommet G20 o noon temmaɓe ko construire un monde juste et une planète durable ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouvernement mo leydi Mauritanie holliri tigui wonde kay ɓe ƴetti eɓɓore mawde no fewi yidde kay ƴellidde ñantude e garditinde wuuro Nouakchott ngo lamorgo leydi ndi ha tigui yaada e jamanu financement golle ɗe noon ɓe koliri tigui ko enveloppe mo 50 milliards taw ko haalisa goya woni émeri e limore hinde e nder golle ɗe noon ne tawe hen tigui ko wayno avde infrastructure uji keesi e fewnidde kay infrastructure uji joganoɗi ɗi godanoɗi e ɓeydude kay moƴƴinde gurdam population tawateɓe e nder Nouakchott 50 milliards on noon waɗi tigui ko wiyete tigui 50 milliards noon waɗi tigui hewɓe hen wiɓe tigui wonde woro wiɓe oɗo haalisa heewi waɗi kadi wiɓe kay 50 milliards ko hunde kay bolle puyɗe ko fate kay gollade yidde garditinde wuuro Nouakchott ngo gila noon haalis o haala fade oɗo saaha joni tugui kay ko haalis o kay haala fade oɗo saaha joni 50 milliards o nana yimɓe hewɓe guilay entrepreneur uji ha joom ngalluji wondude tigui e yimɓe taw ko bureau ji dettiɗe wondude ministére uji e secrétaire uji généraux kewɗi moni kala no ŋaƴƴina peɗeli mum ene ɗamini kay ne miijo holno foti milliard uji rewata tigui e juuɗe mum ko fati kay e ɗeɗon golle ko guila ñande 5 lewru novembre noon batu joɗino toon to galle lamorgo toon to galle yesso hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani e tawtorede kadi chef de gouvernement hono tigui Mouktar Ould Ndiaye wondude yimɓe gouvernement hewɓe tawa kadi koɓe golle tolli moni hen kala mone mabɓe kala noon ɗiɗon ministére uji moni hen kala haali kay ko foti tigui woni kay ko foti tigui wonde priorité ko Allah tigui ko ministére mo halfina ko holko foti wonde hen projet ji mum ko hollirama noon toɓɓe kay ɓurɗe kay haale toon tawi ko toɓɓe ɓurɗo jogguide wonde ɓuuri baɗade priorité koko fati kay e ndiyam ko fati courant électricité ko fati cellal woni santé ko fati éducation jangde ko fati assainissement woni tigui sénare wuuro ngo ko fati hygiène laaɓal e ko fati infrastructure uji routiére e sportive uji kala ha joni ko riidi Mauritanie keddoɗen jeen ha toon to Darel Barka ñande aljuma 15 lewru jolal gonde 12 section sportive tawi ko fedde witende mais dans la main woni jungo e jungo ɓe mbaɗi tigui golle paydude no fewi kay so addude ballal mabɓe kay gam fabade kay e siftorde ɓen ɓe ilam kay yooli guure mumen bonni guese mumen e guura mumen kala tawateɓe nder falde Darel Barka en tawi nder région de Brakna ha tengti noon taw ha laati kay oɗo saaha joni ɓen tigui ɓe ilam nanni laati e galleji mumen e guure men ha laati sinistré commune Darel Barka noon ene jeeya e commune aji kay ɓurɗi boomade e nduɗo yoolari ɓe pecciri toon noon kittuji alimentaire woni guura kewka no fewi e mbajjuji wonande kay ɓen taw ko sinistré ji egguiɓe oɗo saaha joni e galleji mumen e koɗanɗe mumen ha joni habruji men ɗemgal Pulara sen mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen ko aleda hande 17 lewru jolala leydi Sénégal dawɗo sumgoji mum tawi ko suɓade 165 sarɗiyanke ɗaminiɓe joɗnaɗeɓe kay to Jakka gendi Sénégal tawi ko latotoɓe kay 15e législature leydi ndi Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe laamu leydi Sénégal tawi kadi kanko woni tête de liste landa makko addi witeka Pastef o yettima tigui to bureau makko de vote subaka law to école de jeune fille mo asilem nema mo Ziguinchor ko toon noon o voti nden
o weddima kartal makko noon e nder irno o yalti huccodiri e jayndiyankoɓe o wi noon wonde kay o ari tigui o ari subaka law kay tawi addimo ko wadde devoir makko citoyen o erima noon dendagal Sénégal naɓe kala nde jaltata moni kala vote ya saabu ɗum ko devoir citoyen o wi noon ine teska noon tode participation subgoji fate subgoji sarɗiji e nder leydi Sénégal ene heewi famdude yimɓe aroɓe yimɓe ɓuuri wattude hakkillaji mumen koye vote ji ko fate vote présidentiel woni suɓade hoorejo leydi omo andinaɓe noon omo siftinaɓe noon yooɓe gandu wonde vote ji sarɗiji ko hunde kadi wande fayida no feewi o noddi kadi noon kala kay nde vote o noddi kadi nde vote ɗe ndewata lawol mbaɗa e dow deejere leydi ndi kadi o holliri ko leydi démocratie noon violence tigi ala place mum e nder leydi hen o wi noon omo yenana tigi wonde ma landa Pastef ka kay landa ka o ardi maɓe keɓa polgo tawi kadi ngo alda e guulem o wi noon wonde kala miijiɗo wadde violence wadde dillere kay walla fitinaji e nder leydi he caggal woteji walla e nder woteji he ma fottu kay e yimɓe taw ko ministére de l'intérieur woni jaagogal kalfinangal ko fate gueɗe nder leydi nana ƴetti peeje kay wawde falade kay kala yiɗɗo wadde violence e nder leydi he toon to région de Ziguinchor to kanko Ousmane Sonko voti toon noon ene winditi toon temettati e jeetati ujunere ene fayi temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom électeur ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum noon ƴetti tigui lana mum walla mbiyana auto muɗum subaka waktuji seeɗa kay ko adi vote o yaɓani koto wuuro makko to jeeya to mbodu makko dasa woni to wiyete Diagagno to wiyete Diagagnawo to Diagagnawo no ko toon tigui woni to vote kanko e cuddiɗo makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e ɗiɗon sumgoji ha joni jiyan ha toon to Tambacounda noon Sidiki Kaba ko ancien premier ministre e saaha laamu Macky Sall o yettima subaka hande o to bureau makko de vote to Tambacounda o woti tigui hano hannirta ni o wi tigui wonde kay o tawi e nder bureau ji de vote ɗi o tawi hen mouvement dynamisme no feewi omo holliri noon wonde kay omo yenana ma wayloji kewɗi teske kay ɗiɗo sumgoji taw ko fati sarɗiji suɓade sarɗiji e nder suudu sarɗiji ɗi leydi ndi o erima noon nde laamu ngu kay nde laamu ngu o erima laamu ngu noon kay nde o erima tigui laamu ngu e halfinaɓe ko fati sumgoji kala ne darto kayno dolu men ponno ndena ɗiɗo résultat ji sumgoji ɗi mbaɗa kadi respecté woni voix du peuple kala ko ɓesguji leydi ndi cuuɓi ɓe wawa gonɗinde ɗuma ɓe mbaɗi kadi ɓe mbaɗa kadi sécurisé vote o hano hannirta ni e nder jokuli leydi e kala ɗum noon ɗum suuɗi kay kala ɗum holli noon ɗum noon o suuti ɗiɗon konguɗi noon kanko Sidiki Kaba ko yesso kay walla koye fandu haala janiyanke mo RFM to Tambacounda noon mbiɗen toon ko ujunnaji ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedere capanɗe nayyi e jeenayyi woni 287 149 électeur ko kañumen woni winditiɓe toon ha joni habaruji men demgal pulare sumgoji ha joni jeen ha toon to Touba to centre des votes Darou Marwana mo Touba teskama noon to noon ko fati lergol udditgol bureau ji de vote hewɓe noon kewi suɓade kay ko subaka law jaade kay weddiyade carte uji men ko adi kene jaaha haajuji men hay sinno kay yoga e woɗɓe en mbiyata ko yo mbaɗa haajuji men ha gasa ne jaaha suɓoyade to noon to Darou Marwana noon teskama yimɓe hewɓe gaari subaka law kono ɓe darima waktuji kewɗi no fewi saabu kay tardigol ko fati udditgol ɗiɗon bureau ji de vote sanga 8h30 noon e nder capanɗe jeetati e jeeɗiɗi bureau de vote tawete toon e nder oɗon centre ko bureau ji sappo tan puɗɗino uddidde toon sanga 10h ɗum noon ko tengtinde tan wonde bureau ji kewɗi tardi ko fati uddida golla ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen division d' investigation criminelle woni dika ko dadiɓe aseta hanki o noon sanga 16h ɓe teɓinoma biteɗo Habib Mboup noon ko ɓattiɗo Barthélémy Dias maire mo Dakar o ɓoyani noon e juuɗe mabɓe ɓe goppitimo o tumana noon ko juuɗe makko kay moddude
fillere woni violence bannoɗo e nder ruma jariba toon to Saint-Louis ha joni ko leydi Sénégal keddonen colonel Cheikh Sarr gonnoɗo oɗo saha kala e kaso o tumano noon ko complicité ko fati escroquerie e nder affaire on biteɗo homme d'affaire biteɗo Doro Gueye hujjiyankoɓe makko noon oɗo saha kala mbaɗino ɗaɓɓade kay nde woppitte hay sinno koye mbadi liberté provisoire juge mo troisiéme cabinet noon jaɓiniɓe tigui nde ɗon ɗaɓɓade o heeɓi tigui liberté makko provisoire guila aset hanki o yalti kaso mona foofa kena lakkitare toon to galle makko ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Amadou Ba kañum woni onno premier ministre o leydi Sénégal kanko kadi woni tedde liste coalition Jaam ak Jariñi to o voti noon ko to école HLM mo Grand Médina to bureau vote numéro 8 ko ɗon tigui woni o woti on centre noon jogui tigui ko ujunnaje 5,9 électeur woni inscrit winditiɓe on centre noon centre kadi ene waɗi hen bureau ji 10 tawi ko bureau ji de vote koye on centre bureau 8 ko toon tigui woni to voti koye nder on centre o voti noon ɓeydi hewɓe noon kanko yimɓe hewɓe taw ko yimɓe dawrugol dawluɓe no fewi ko wayno ceerno bokomo e ko wayno Mbaye Ndiaye ɓeɗo kala koye nder oɗon centre goti ha joni ko yiɗin fannuji keddoɗen Barthélémy Dias maire mo Dakar kañum woni tedde liste ko fati e kati coalition mum kanko noon teskama tigui ko sanga 11h walla 11h pawɗo o tigui wadde bureau makko ari vodde to bureau makko de vote ha joni habruji men ɗemgal Pulaar noon ko fati subgoji ɗi kay ene ɗamina tan kikiɗe hande o fayi jamma hewɓe kay coalition ngaji kewɗi ma gandu kay ko ndondi ma ande pasɓe dès le premier tour ma ande kadi so tawi walla yahoɓe deuxiéme tour ko wawi wonde hen kala ñalawma janggo o ma en ketto résultat ji ɗi ha no hannirta ni e sowto wala musidɗo men Sah Abdoulaye Sarr sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗena sagataɓe wat boniɓe walla mbiyana seɓitiɓe mbaɗi aseta hanki o gueɗe kamtorinde no fewi e nder cercle mo ñono e nder région mo Ségou ɓe gaari tigui koye kolal ngal tawi ko guese maaro ndemaɗe kay ha ɓendi ha kay ala ko heddi so wona joom maaroji joom guese ɓe kay ne ƴeewa basuji e sakuji to mbaɗi maaroji mumen ko ɗon tigui ɓe gaari sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe e nder secteur ND5 nokku tigui gandiraɗo ko fate ndema maaro ɓe duppi toon guese kewɗe ɓe mbaɗi hen jeygue ɓe duppi ɗum tigui ha wonti ndodi waɗa boni ɓe noon ɓe teskama tigui ɓe umri ko falde to wiyete Ndila koto ɓe ndewi to wiyete secteur B6 ɓe jetti toon to guese ɗe ɓe duppi ɗeɗon guese guppugol kamnigol no fewi yimɓe diwano noon kolliri fayre mumen e mette mumen no fewi ɓe mbaɗi eran kadi faade laamu ngu kay nde wawata fabadeɓe kay beele kay ko hedde guese ɗe ne wasa duppede beele kadi ɓena ɓe guese mumen duppa feere ne wawa ƴettede kay ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi sen Mali keddoɗen koni koɓe faggudu woni douane ɓe leydi Mali tawteɓe nder fande Sikasso ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi tawi ko teɓande ko fate médicament ji ɗi ndewani lawol woni few médicament walla mbiyana contrefaçon ɓe mbaɗi noon ɓe médicament ji noon ɓe ɗiɗina médicament ji noon ɓe nangi ko quantité mawɗo no fewi saabu kay ko 3 tonnes tawi ko faux médicament woni koɓe nangi ɗum wanno ko ñande alkamis 14 lewru jolal woni novembre gonɗen ɗo e région mo Sikasso to nokku biyeteɗo e Herema Kono noon tawe sara kerol hakkude leydi Mali e Burkina Faso marchandise o noon ko ujunnaje 2,9 carton tawi foof ko faux médicament ji woni médicament ji ɗi mbaɗaka barke ɗi ndewani lawol ha joni ko leydi Mali keddoɗen cukel Kokola Mayiga kañum woni hoore jaggoɗe laamu transition ngu Mali o waɗi discours makko noon e nder discours he noon o waɗi critiqué woni o ñiñino fewi laamu transition e laamu militaire uji ardiɓe leydi ndi eɗo saaha joni e gardugol général Assimi Koïta ɗum noon o waɗi haalande makko noon koye saaha kay huccodiri e yimɓe catal makko bitengal M5 RFP e nder discours o noon o yerima laamu transition militaire ngu e gardugol général Assimi Koïta kayde laana transition ka o holliri yonti tigui ko laana ka nde joofi transition gasa ha laaɓa sulgoji mbaɗe e nder leydi he o holliri kay jaam kay ala e
transition donc kaɗo yo gasa o holliri kadi e nder duuɓi ɗiɗi laamu transition ngu rokki fodde temedere kene ɓuura temedere récépissé rokkiri noon ko parti ji dawrugol kesi ɗi noon tawi kadi ko parti ji gandaɗi tigui ko ɓattiɗi laamu transition ɓattiɗi militaire uji ɗi kanko Choukela Magga noon mbiɗen tigui o yonnani haydara kay laamu transition ngu e gardugol militaire uji heddi tan noon koko haalande makko nde holko ɗum jogori jibinde pular noon e heewi wiide ko woni e lahal daɗani juuɗe ha joni habaruji men ɗemgal pulara kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Aboubaye calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawmande o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon ɓe mbaɗi toon ko salo mabɓe ko fati e mawninde koɓe ndemata ko taw kadi ko ndemanteɗe mabɓe toon ɓe mbawi kadi mawninde ɗum toon ha ɗiɗi ɓe mbawa wadde ɗum certifié ɗum noon e wawde ngarɗinde ɗum ɗum wonno ko ñande asatare 16 lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi Nigéria toon de ñande asatare 16 lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe mbawi kono jaɓɓade toon gardiɗo jagorɗo leydi hono Inde biyeteɗo hono Narendra Modi kanko dey o fayi ko noon ko toon to Brésil ngam tawtorede toon taw kadi ko G20 baɗo toon o ɗum ɗon waɗi hono escale ene wayno noon escale makko ma waɗ ɗon fodde ñalawma kurɗo ɓe mbawa kadi ko yewtide ɗum e gardiɗo hon leydi hono Bola Tinubu ko fawde kay e partenariat hakkude kay leyɗele hono ɗi leydi Inde e leydi hono Nigéria e ɗum noon ɓe mbawa kadi jokkodiral hakkude mabɓe ngal ɓe mbawa tintinde ɗum no fewi leydi hono Gabon ñande asatare 16 lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi fodde temedde jeetate capanɗe joyi ujunere mbawi kay hono notade ngam kay wawde kadi wadde ko wiyete référendum ko fatti noon e koɓe kuulal ngal ɓe ƴettigal ngal ɓe jiiɗi kadi newnude eyi walla ala ɗum noon ko guila kay ɓe gaari e nder kadi jappere nde woni ma won lebbi 14 koɓe pulli Ali Bongo ɗum noon e oɗo saaha noon ɓe jiiɗi noon ko woteji mabɓe ɗi mbawa kay waylo waylo tawa kadi ko wawa waɗede hen no fewi ɗum noon ko hanki wonno ɗum noon taw kadi ko woteji mabɓe Tunisie ene wayno de toon ko eno yimɓe hewɓe mbawi kono jagguede toon taw noon ko ɓe jeeya koye terde kay ONG ji ballonoɗi toon yimɓe tawi migraji gonno toon ɗi ene jeeya e mabɓe Abdallahi El Saïd on de wawi kono jagguede toon caggal kay ndeɓe kay waɗi toon gueɗe ɗe ndewani hono lawol Ghali Aboubaye ko ɗum ɗo de tonguɗen e dogere Afrique e ñalamande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawu TV. gon kay mini anja keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Africa nde tawno jange nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade kabaruji laaɓɗi ceerra kettotoɗa ko jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV takkusan yoni ha to galle ceerno Aliou Thiam toon to Wourossogui won takkusan juula ha to galle ceerno Sama Sato Matame ko taari ɗum kala kabaruji men ɗemgal Pular koto leydi Chine kabaruji men joolam jaɓɓeri koto leydi Chine puɗɗoɗen to leydi Chine noon koko habni ko hulɓini waɗi e nder école goto tawateɗo toon to leydi Chine ko jangu waɗa bonijo waɗi e nder école o tawateɗo funnague leydi Chine ko ancien élève woni élève janggannoɗo e nder oɗon école ko kañum tigui waɗi nguɗon jangu tawi ko jangu labbi mako noon o ƴetti omo yuwa yimɓe hewɓe o famdi kala o wari yimɓe jeetato o barmini kadi sappo e jeeɗiɗo woɗɓe kanko waɗa bonijo o noon laamu ngu holliri tigui wonde ɓe teeɓi momo ɓe nanguimo e ɗo saaha joni omo tawe e juuɗe dadiɓe ko jangu noon jangu ngu noon waɗi tigui ko nder e nder jangu ngu
mbiyen hon janguji baɗino e nder yontere wotere waɗi fodde laabi ɗiɗi e nder leydi Chine sabu kay altine ɓen ɗo ko jangu taw kadi ko voiture bélier woni tigui ƴettude auto mum ene weele ene gurño yimɓe ko ɗum woni ko wanno toon ngun jangu waɗino fodde capantato e joyo neɗɗo wasnoɓe hen fittade mum jangu wangu aseta hanki ngu noon waɗi tigui ko sanga 18h30 on ko waktu Chine e gan sanga Fouta e Kumbaru woni 10h30 muɗum ko tigui ko ndiyana jangu waɗi e nder wuuro witego Yisinga tawe tigui taw koye nder institut professionnel des arts o institut noon ine tawe hen tawe sappo ɗiɗi ujunere élève waɗa bonijo o noon ko sagata gorko mo duuɓi nogas e goho koye haralde yaltunode 2024 o jeeya e nder oɗon école ha joni habaruji men ɗemgal Pulara koto leydi Japon paaɗen aleta hande sappo e jeeɗiɗi lewru jolal woni novembre ko batuji ɗiɗi pelɓodiri e nder maaje kadde to nokku to wiyete maire intérieur des sites ene tawe to funnague leydi Japon ko famdi kala yimɓe tato mbasi hen pittali mumen ko leydi Palestine paaɗena laaɗi diwoje koninkoɓe leydi Israël ene jokki wadde bombardement ji mumen e kala saaha e nder Gaza e falɗe ko taari ɗum kala ɓe mbaɗi kadi bombardement musno feewi aleta hande sappo e jeeɗiɗi jolala e nder région de Beytal Lahia to tawe to rewo Gaza ko famdi kala noon ɓe mbaɗi hen fodde capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo Palestine najo waɗi kadi hewɓe ronkaɓe yitede woni ko wiyete porté disparu bombardement o noon ɓe toɓɓuno ko galle goto taw ko huɓere toɓɓodirde 5e étage ndiyana huɓere noon ko doga moltu hen hewɓe kañum en tigui kodnano hen ɓe bombardi huɓere nde ha moññi e leydi oɗo saaha joni jilawne jokki kay ene yakora tan ma bina ko maayi hen ko ma ɓeydo to bombardement goɗɗo kadi ɓe mbaɗi ɗum sara o nden diwan ko famdi kala on bombardement ɗiɗaɓo kadi fodde sappo jeeyo Palestine najo wasi hen pittali mumen foof noon ko alata hande o koto leydi France paaɗena to nokku biteɗo Val de Marne ko sagata gorko goto joguitiɗo tigui arme mum woni laaɓi mum e kañum tigui waɗatno menacé wonande agent ji policier ji tawateɓe e nder oɗon nokku sécurité noon waɗanoɓe agent ji sécurité police noon yolliri tigui wonde yoɓima fittandu makko ɗum ko aleta suba faris noon police noon yoɓima fittandu makko ɗum waɗi ko aleta hande subaka tawi kadi koto nokku biteɗo ville neuve de Saint-Georges ene tawe e nder falde Val de Marne koto leydi Ukraine paaɗena laaɗi diwoje leydi Russie mbaɗi bombardement mabɓe musɗo no fewi e réseau énergétique mo leydi Ukraine aleta hande o sappo e jeeɗiɗi lewru jolala fodde 120 misiɗa wondude capanɗe jeenayyi drone ko ɗum tigui woni koɓe woni Russie ayni toon ko jangu noon taw ko jangu aérienne ɓurgu musde kay ngo leydi Russie waɗi tugui ko guerre o fuɗɗi guerre Ukraine o fuɗɗi hakkude mabɓe e leydi Russie hakkude mabɓe leydi Russie no ko hakkude mabɓe leydi Russie hono nguɗo jangu tawa tigui hono oɗo attaque taw ko aérien musde meeɗano feerade yiyede toon ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Inde paaɗen leydi Inde noon waɗi ƴewdirguel mum gadnel woni essai mum gadana tawi kadi ko bombe missile mo hinde tigui missile supersonique mo pewni nder leydi mabɓe ko ngel ƴewde on missile noon ɓe mbaɗi ƴewngel ngel noon ɓe koliri tigui rewi lawol no fewi koto dowlaji dentuɗi Amérique udditen habaruji men Joe Biden kañum woni hoorejo dowlaji tentuɗi Amérique goɗɗo e cilsirtiri lamu kay o waɗi visite makko noon waɗi visite makko toon to leydi Brésil tawi noon imo toon ko tawtoriyede sommet G20 o wawi noon laana makko ndi o walla mbiyen hélicoptère makko noon wawi tigui weyde e ladde taw ko ladde woni forêt biteɗo forêt Amazonie o wawi tigui yillade hen no fewi tawi kadi hollitama ko ngolɗo woni lawol garwinigol kay ko hoorejo leydi dowlaji tentuɗi Amérique taw ko gonɗo e gollal mum ene waɗa jillu mum e nder ndeɗon ladde Joe Biden noon ene tijja tigui ko tijja ko alata hande o to nokku biteɗo Manus ladde Amazon noon ko ladde kadi ɓurde kaya mawnude woni forêt ɓurɗo mawnude e nder windere he kala ene tawe toon to Brésil mbiɗen ko hélicoptère makko noon weeyi e nder ndeɗon ladde caggal ɗum noon kanko Joe Biden ma waya to musée Amazonie o joddoyo toon e peuple autochtone en e responsable uji halfinaɓe ko fate dengol ndeɗon ladde taw ko forêt ɓurɗo mawnude e nder windere musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi carra ko weeli duumo
umata ko ɗum ɗo woni komin tongal noon habruji mon e ɗemgal pular e sowto ko musidɗo mon sehil mon ghali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natti ɓosojo ko miñi men sehil men saydou abouba so tawi ko roɓindo afrique ko musidɗo men sehil men alassana oumar mbocca ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on